Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe on daɓe jeygol Placo TV misilminake dow moɗon mi hofni on kala hangol non nder duniyaru fof nder raw moɗon Adamu Haruna. Wato min puɗɗiti waddango en vidéo ji to Allah moyi yerdi diga hande ha ɓawo min mbino on min ɗon no sohlino dede ko larani hala examen ji ko nandi be majum. Ɓawo min timini bo ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴamto min ne ha jottan fuɗɗitawi waddugo vidéo ji min martini on min ɗon no marno saɗirmaji seɗɗa dede ko larani waddango en vidéo ji may ɗo min ɗon no programme dede no min bo'inirta kujeji may ɗo to Allah moyi yerdi jotta so kurlaji may ɗo koyti min puɗɗiti waddango on vidéo wo dede diga hande to Allah moyi yerdi ngam may ɗo taske dede mbatani min hakkilo to Allah moyi yerdi nde weti fu min kabde min gani min gaddanin application e timminore dede ko larani hala vidéo ji meɗen. Miɗo yelo on gonda be amin banta non no min gondiri be moɗon sakiraɓe. Ngam may application je min gaddanin hande ɗum application tilimgel dede ko larani hala aɗo connecti amma himɓe andata aɗo connecti ha WhatsApp. Ɗuɗɓe nder meɗen mi andi ɗum lawol hunde on nde himɓe ɗaɓɓititta. A yiɗi yake feere aɗo connecta a nasta ko Facebook ko Instagram ko hunde feere amma a yiɗa himɓe ngima aɗo connecti ha WhatsApp. Amma to a connecti ko da nasta ha WhatsApp sai a tawa goɗɗo to nasti WhatsApp mi ɗum hollay ɗum wane ɗon an ɗin jotta connexion mako ɗo maɓɓiti. Ko da o yerbanima message ɗum hollay mo aɗo connecti a tawa to hakkila yana nasta e WhatsApp ma goɗɗo yerbanma message to yi a jabaki moni to hakkila so wiya laru WhatsApp wane de connecti ha WhatsApp ha wurti salakira jabu message am sai a tawa to hakkila o ɓerni non may o leke an bo to hakkila ya nasta e WhatsApp may masam ko a wala programme nastugo WhatsApp. To ɗuɗɓe nder meɗen mara haje yake feere yiɗi darna message ji WhatsApp yake feere tawan ma a nasti ha waɗa hunde feere ɓe ɗo ɓille be appel ko message ji waɗa ko jippago an bo dede ko marra haje waɗugo feere. To ɗon application min gaddanin hande application ɗo a wawan a darna WhatsApp may ɗum accita hugo sam ko goɗɗo yewonima message hollata ɗum aɗo connecti ko ewonima o wiya connectayi kala message ɓe gerɓoy funi ɗum dilla tan amma hollata ɓe aɗo connecti a darni WhatsApp may warta ɗum huwata sai wakkatire nde marɗa haje a wawan aɗo connecti a nasta YouTube ko Instagram ko Twitter e ko nandi be majum ni ko Facebook an kam a nasta a naftira be majum no ɓernde maɗa yiɗi amma WhatsApp ko ɓe gerɓonima message ɗum nastatako ko waɗi ngam a darni WhatsApp may mi tammi ɗum application tilim ɗum ɗuɗɓe nder meɗen marata haje dalila man on min gaddani en vidéo man ɗo mi tammi ɗum fottanayi on. Hedde ko may ɗo miɗo matina ɗuɗɓe nder moɗon ɗon vidéo ngol ƴamtotomin mi nasti YouTube mi laarayi vidéo ngol gaɗɗon kaza ko larani vidéo ngol min martinno e min mbiye lawol ngol a tokkata a contrôle téléphone ko ɓingel ma ko debbo maɗa ko gorko maɗa nden ka ayna ɗum a yiya dede kala ko saloto e téléphone may ko yewtidita be himɓe ha ɓawo min gaɗino vidéo may min matini min mbi marɗo haje vidéo may fu matamin min gerɓana ɗum ngal privé muɗum ɗuɗɓe nder moɗon ɗon mbiya min nasti YouTube gi'ayi vidéo on may ɗo miɗo matina vidéo may ɗo min gaɗayi ngol ha YouTube ngol wonayi ha YouTube ko waɗi min gaɗayi ngol ha YouTube bo to min gaɗi ɗum min sankiti ɗum ha YouTube ɗo goɗɗo feere ma hunde nde yottake fu wawan ya wiya contrôle e téléphone goɗɗum mo ka laranayi e minon bo min gaɗi nama minon min gaɗi himɓe jomiraɓe application may ɗo ɓe gaɗi ɗum ngam a contrôle téléphone ɓikkon maɗa nde ɗum application nde je larani hala contrôle parental ma bo iyalu maɗa amma so himɓe feere kosa naftira ɗum ha lawol dede ngol kandayi dalila majum ma waɗi min mbi min gerɓata ɗum ha YouTube marɗo haji majum fu contacte amin dow gal numéro ji amin jotta fu application may ɗon toon mari haje nda numéro ji amin ɗon ɗi WhatsApp on mbawa matugo min dow numéro ji amin ɗiɗi WhatsApp may ɗo on bolwana min on mbiya min on mari haje majum min mbiya min kokka on carɗi dede application may ɗo ko joɓoton min gerɓana on application man ɗo ngam may application may ɗo vidéo may ngol wara ha YouTube dede ko larani lawol ngol a contrôlata téléphone ko ɓingel ma ko debbo maɗa a yiya kala ko yewtidita be himɓe fu ngal WhatsApp marɗo haje majum fu nda numéro ji amin ɗon matamin ngal maji gotama ɗum numéro amin Adamu Haruna numéro am gota bo ɗum numéro a kodiɗirawo am Salih Hassan mo matuɗon nder amin fu e cay on carri dede application may ɗo yerɓana on ɗum heɓa naftira ɗum amma min matina on min gerɓayi ɗum ha YouTube bo min gerɓata ɗum jotta min tammi on pamaniyam ngam may ɗo tambilon ɓe surutu e dille nder vidéo man ɗo giyen dede no ɗum tammi salorago. Amma hedde ko may ɗo kala ɓen ɓe abonayi fu miɗo toro on dare seragal jungo moɗon ñamo ha on dari bindi boɗeji ɓe vindi zabone misalu banniɗo on gara on mema dow maji ɓawa ton memi dow maji on dari ɗi garti ɓaleji on dari nda kungel feere waɗi banta alama lenguru se on mema dow magel banni ɓawa ton memi dow magel se on gara on mema dow ngel dow ɗo to ɗon hokkata on kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on ndara ngol ɓe koye ɗum nonnon tan gejjite waɗugo dede ha alama ɓe gaɗi kolel ɗo misalu like banni se on gara on mema dow maji on dari kolel mai warti blé to ɗon hollata on gaɗi like nonnon tan gejjite waɗugo lesɗo babal commentry on bindana min commentry dede je ɓeddata encourage ko min nonnon tan gejjite waɗugo dede babal e partage ugo e lien man ma bo on gaɗa sharing majum banni on partage dede ha groupe ji moɗon ko himɓeji moɗon WhatsApp Facebook e ko nandi be majum ko Telegram.
Yawwa sakiraɓe arande man noni jotta en nasta misalu nder WhatsApp meɗen banni jotta nda WhatsApp meɗen ɗon WhatsApp messenger ɓawto nasti dow majum jotta ay to ɓe gerwanano message kala mo yerɓunoya message mai fu ɗum jippoto ko da min mi nastanno jotta misalu mi nasta dow numéro ɗo mi fonda ha mi yerɓanaka message a yiyan message mai ɗum dillay jotta mi fonda windugo hunde banni tan mi yerɓa mi tan mi alari message mai ɗum je mi yerɓi mai ɗum pat majum ɗum dilli message ji ɗi mi yerɓi ɗi mai ɗiɗi dilli to amman to mi waɗi mi naftiri be application je tan mi tindingo ɗo ko mi yerɓi ɗum dillata jotta ay mi wili message ji mai accu mi lorto mi holla on de application je goɗɗo télécharge taman ɗo aranni man ni to a wari a nasta nder play store maɗa mi tami mai fu andi play store nda ɗum sai a nata nder majum banni ɓawo to a nati nder majum ɗum maɓɓinanake ma banni a wara deydey babal windugo ɗo sai a wara winda post it nda inde man noon min bindani on sera ɗon mi tan on dari inde mai nde wurti a tabbitina a windi banni ɓawa a laari windi sera ɗon sai a waɗa recherche ɓawa to waɗi recherche ɗum waddunoyte nda application mai hangel woni ɗo mi tan mi laari no ngel wayi ha mi mema dow magel heɓa ngel mawna sosai giya hangel no ngel wayi nda deydey logo magel mai ɗo ɓe ɗo windi off nda inde magel push it a tabbitina a télécharge ngel a installe ngel to a timmini sai a wara mema deydey ha dow ɗo ha ɓe windi alama ouvre ɗo sai a mema dow majum banni ɓawo to a memi dow majum banni ɗum waddantama sai a rena wawan application ɓe gaɗa ko waddango ma publicité yawwa sai a itta publicité man en nden tawa kuje ɗo timmina waɗugo recherche to ɗum waddanima bannima to ɗum foti ɗum waddantama banni to ɗum waddanima bannima a mema less ɗo ha close ɗo banni yawwa to a ɗum waddanima banni jotta a laari no ɗum waddama sai a wara ha deydey ha liñol ngol arande o laaɓe windi post it man ɗo ha arande ha post it sai a wara a mema dow majum banni ɓawo to a memi dow majum sai a rena a laari ɗum waddi publicité sai a itta publicité man kadi yawwa ɓawa itti publicité sai en ndena ha ɗum timmini waɗugo recherche wala ɗum timmini waɗugo recherche déjà a laari deydey no ɗum waddani en déjà a laari ɗo e ɗum holla en en active application man ɗo to a mari haji active go ɗum ni sai a wara nda seragal jungo nyamo ɗo nda alama kungel ɗo mi tan mi a laari ngel sai a wara active ngel sai a mema dow magel banni ɓawo to a memi dow magel banni ni a laari déjà ɗum active ake to ɗum premier fois maɗa be naftirgo application ma ɗo ɓe gaddante bindi feere ɓe mbima nda sai a mema dow ok amma min a laari ɓe gaddanayam ni ngam mi artino maɓɓiti application man ɗo to ɗum waddanima banni déjà nda ɗo ɓe mbima jotta a darni kala message wala message foti jippo ha WhatsApp an ma ko a yerbi ɗum dillata amma application ji luttuɗi kam kutinnoji be internet be connexion kanji kam ɗi kuwan isim Facebook Twitter Instagram be ko nandi be majum kanji kam ɗi continue ɗi kuwa ayi to a waɗanno banni jotta misali en gaɗi banni accu min lorto nder WhatsApp mai jotta mi fonda nastugo deydey ko mi yerɓa message feere nda WhatsApp mai ɗum kanjum nastunoɗen nane no o to mi nati dow majum banni mi nasta dow numéro hakama dow banni mi wara mi heɓa ko mi windi ni banni sai mi yerɓa a laari ɗum salo ɗum dilla mi habda mi winda ɗum salo ɗum mi yerbo fayma mi habda mi winda ɗo ayi ɗum sali ɗum dilla déjà to a laarayno dow ɗo ma nda ɗum e ɗum holla en alama kiyel feere dow ɗo banta clé ni déjà ça veut dire miɗo kubli ɗum to ɗon lawol koyngol ngol a tokkata waɗa a nasta wala mo foti ko yerɓoɗoma message mai o yiyatama ɗo ala message mai ma wari ngam ko waɗi ngam ama maɓɓi deydey message wala message jippoto ha WhatsApp maɗa a wawan nasta deydey kala ko marɗa haaje fu mi tammi on to ami sakiraɓe to a ummake a mari haje deydey maɓɓugo ɗum bo a ɗaɓɓita application mai tan hangel woni fu a lora nastita application mai ɗo a yaha désactiva ɗum jotta nda application mai ɗo a laari nda mi nasti nder majum ɗo mai tan a warata banni to mi memi dow kungel ɗo banni ɗo ni banni to jotta ɗo mi désactive ɗum to jotta to mi lortotono ni to mi mari haje mi wawan mi yaha mi nasta mi yerɓa message deydey no mi mariri haje mi tammi on to ami sakiraɓe yawwa sakiraɓe mi tammi on dari lawol koyngol ngol tokkoton on darna WhatsApp moɗon accita huugo sai wakkatire nde marɗa haaje nden a continue a loro a maɓɓita ɗum warta ɗum ɗo huwa ɓe gerɓama message ɗi ɗon gara deydey no ɓerde maɗa yiɗi mi tammi ɗum lawol on koyngol belgol bo ɗum wallitite deydey yugo a connecta a waɗa deydey ko marɗa haaje fu ha internet ɓe guiyata ɗo connecté ha WhatsApp goɗɗo fota yerɓanima message a janggayi ɗum ha ɓerna ko nandi be majum mi tammi vidéo mai ɗo ngol fottanima ngam may ɗo mi yottoroma to a abonayno habdu abonu banta min ma timma ha ɓawo nonnon ta yejjutu ta sala a waɗa like ha vidéo mai ɗo to ngol fottanima nonnon ta yejjita partage gol lien man ɗo heɓa deydey ɗuɓɓe nasta ndara nonnon banta mi matini on ha ɓawa vidéo ngol min mbi on deydey ko larani lawol ngol a tokkata contrôle téléphone ko ɓiɓɓe maɗa ko yimɓe saare maɗa ni a yiya kala ko ɓe gewtidita be yimɓe kala WhatsApp fu a heɗito to ɗum hunde deydey wonde isin groupe ji ɗi ɓe goni nder muɗum e ko nandi be majum fu ni deydey to on maran haaji application mai ɗo min gerɓayi ɗum ha YouTube ngal ɗuɓɓe nder moɗon ɗon gaɗana min comment ɗo bolwana min yerɓanam lien vidéo ngol mi contrôle téléphone ɓinguel am ko debbo am le miɗon matina min gerɓayi ngol ha YouTube hangol o to mari haaji magol ɗon ko yoɓata hedde min gerɓan magol marɗo haaji magol fu mata min dow numéro ji amin ɗi WhatsApp ɗi min kokki ha ɓawo heɓa min gerɓana ɗum deydey application mai ɗo mi tammi on famani am sakiraɓe ngam mai ɗo miɗo yelo
on ballay on partage lien video ji amin kala de min gatta fu nanema min do toro on dede kala ko min gadi fu kabde ballite min on partage lien ma heba himbe dubbe nasta abona ngara heba lara video ji medo jotta fu alhamdulillah en do duuda ko de weti fu medo bedda do abona en do duuda en buri de jotta ko taka himbe ujune nayo ko aboni ha cendi Jengol Black TV YouTube ngam ma do min non gettira on kaso sey yugo dubbe der modo do ballito do partage do ngada commentary e ngara like bo on de be ngala ngada dum min toro on makabde ballite ngade ko warugo heba kugal meden ya yeso on jarama sakirabe dum derrawo modon Adam Haruna. Wassalamu alaikum.